assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayno kadi en garti e jangde men hande noon ene wayno garɗa ko hollede ko kolleteɗa ko noon teskuya ma wona hen no moƴƴi hay sen mbaɗi dani yenne ay ɗo ɗum ɗo wiyete allif mbattemo ɓalejo guitten boɗejo o ɗo woni allif ba jorɗo ja tungu piccuɗo del ha mawɗo wow zayyin ha tungu peccuɗo ɗa koyngal limore ko ɗo haaɗi garta mbaɗa yanara keef laamara mimarak nuunarak soiride peccuɗo hayna baali peccuɗo fa jorɗo darde peccuɗo ɗeɗo karfeje jeenayyi koɗo sappoji ɗi goni sappoji ɗi ko ɗo kaaɗi garana gafara ara sinara ta jorɗo sun endu ha tungu peccuɗo zadel za koyngal hayna baaliɗo piccuɗo ko ɗo temedde ɗe kaaɗi ɗo ujunere nde ko ɗo fuɗɗi gasi ko ɗo abajada haaɗi on ji ɗo abajada haaɗi joni noon innira ndani ha wela limde ɗo wiya ay a ay ɗa sun ayqa sun ko ɗo woni goo uji ɗo woni gowuji ɗi ɗo woni goo ɗo woni sappoji ɗi ɗo woni temedde ɗe ɗo ujunere nde ari ay ɗo ko nayi waɗi ɗo ko nayi waɗata innira ayqa sun ngara ɗo mbiya ba ka run tati ari baka run ɗo ɗiɗi ɗo ko sappoji mbiya nogas ɗo ko temedde mbiya temedde ɗiɗi ay wo innira bakarun ɗo wiya ja la jala sun ay jala
sun ɗo woni tati nani capanɗe mbiya tati temedde mbiya tati ay gasi innira jala sun ɗo woni nayi da ma tun dama tun nani ɗo woni nayi del ko nayi min mbiya capanɗe ha gayna mbiya nayi ta joɗo mbiya temedde mbiya nayi ay ɗo woni temedde ɗe innira dama tun ɗone innira ha na hana sun ay hana sun ɗo woni joyi nani ɗo haaɗi ta saqqidi ko ɗo woni joyi ngaraɗo nuuno ko capanɗe mbiya capanɗe mbiya joyi ay joyi ari temedde mbiya joyi ay mo dow o ko goo-uji sappoji temedde ɗo mbiya jeegom ɗo mbiya capanɗe mbiya jeegom temedde mbiya jeegom ɗo jeegom woni mbiya wa sa hun wasa hun jangirte tongo ɗum laawol gotol ɗo wiyete ko za a zun za'a zun ay za'a mbiya zun tonga ɗum on saha noon zeyino tonga goo-uji wona jeeɗiɗi ayno ko sappoji mbiya capanɗe ha gayna mbiya jeeɗiɗi ɗo ko temedde mbiya temedde garta e jeeɗiɗi ay ɗona ko ha fa zun nani hafa zun gasi ha woni jeetati ɗi ko limo toftere nde ɗimmiji ko sappoji mbiya capanɗe mbiya jeetati ɗo ko temedde mbiya temedde ha gayna mbiya jeetati gasi innira hafa zun ɗone innira ɗa da gun ɗadda gun ɗa o woni jeenayi ɗo woni goo-uji ɗi ɗo ko sappoji walla mbiya capanɗe mbiya jeenayi koye jeenayi jarata waɗɗo ko temedde koye jeenayi gonɗa mbiya temedde jeenayi har feere fof hollama gasi joni noon sa ari ko ɗo ay ɗo ko goo ɗo ko ɗiɗi ɗo ko tati ɗo ko nayi ɗo ko joyi ɗo ko jeegom ɗo ko jeeɗiɗi ɗo ko jeetati ɗo ko jeenayi ɗo goo-uji kaaɗi ɗo ko sappoji gonɗo sappoji mbiya sappo cowa ɗum laabi ɗiɗi capantati sappo laabi tati capantati sappo laabi nayi capanɗe nayi sappo laabi joyi capanɗe joyi sappo laabi jeegom capanɗe jeegom sappo laabi jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi sappo laabi jeetati capanɗe jeetati sappo laabi jeenayi capanɗe jeenayi ngarana temedde ay temedere nayi ƙaaf won temedere laabi ɗiɗi woni temedde ɗiɗi woni ara temedere laabi tati woni temedde tati woni siine oɗo temedere laabi nayi woni oɗo ta temedere laabi joyi woni oɗo ta temedere laabi jeegom innira oɗo ha temedere laabi jeeɗiɗi innira zadel temedere laabi jeetati innira za koyngal temedere laabi jeenayi innira gayni oɗo woni Chine ujunere ɗum saabi noon sabu jangima ɗum laawol gotol jawɗum famde mbiwa ɗum a ay ɓa sun
mo dow o ko go'uuji ɗo ko sappoji ɗo ko temedde ɗo ujunnaji ngay no pamorto ko ndeya ni ay ɗo woni go'uuji ɗimmiijo o ko sappoji tataɓiijo o ko temedde nayaɓiijo o ujunnaji famide haka noon ɗo woni limol goo o ay kacun nani ay ɓa sun a woni allifo ya woni sappo ɗi qaafo woni temedere nde sin woni ujunere ɗum woni ay kacun gonɗo ɗo ɗum woni alifaji ɗi kadi garna bakarun ɗiɗi ay ɗiɗi gadiiɗo ko go'uuji ɗo ko sappoji ɗo ko temedde hankadi ɗi tan paamita ɗum kadi jokka haaju ma ɗo sa faamiɗo tan hankadi a gayni limore ɗo tan woni alluwal ma gastungal limore abajada ma ko ɗo haaɗi hankadi a gayni ko wiyete limto gasi a hollama limto a hollama limoje hankadi kala ko ɗum lima a anda ko alluji ma ɓenuɗe woni a janngani hankadi a tonganama ɗum laawol gotol hankadi e gayɗo so gari no gongol mi holla on karfaje ɗe no foti woni e fatiha e ko ala e fatiha ɗeɗo karfaji koɗe nogas e jeetati goni ko janngete ko joni noon ɗeɗo karfeje nogas e jeetati ene hen nogas e joyi ene moftanima nder fatiha karfeje jeeɗiɗi ngala e fatiha te so ngari kadi ɗe kulle mbawa e taskade jiyaɗe kadi paamaɗe fatiha so windama a janngani tan andu ko kañum gono ɗiggani yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo Allah on gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko walla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ƴette kuɗi mon e karneji mon mbawi ɗon janggon ɗigga on donki yaade ƴeewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o hollo on ɗum ha paamon ɗum abajada mon gasi limore mon gasi hankadi gasi an noon jiɗɗo yontodirde e jangde nde bisimilla ma mbatta ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o ngara kaala indema yettode ma kaala ka jiɗɗo nadde min kaalama sarɗiyeji ɗi beelima naata ɗi beelani jokka haaju amen wassalam